إلهي قبرك ما يورد من دلا والمصطفى بنبوت دار اسمه إلهي قبرك ما يورد من دلا والمصطفى قال دارين مالو يا تتقن فدلا والمصطفى قلبي على تقم من وجود ما يحسن ما الله يا المصطفى assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu musidɓe yeeɓoɓe Pinal TV on calminama no feewi to gonɗon ɗo gonirɗon foof on daldama du'a on du'anama en gari e yewtere men wiyetede dinguiral gasidali yewtere nde ganduɗa huccina koye almuɓe sehana ko ɓuuri hertade ko dendagal julɓe fof no jeeyi nde wonno eɗen gowi haalde saaha foof mbiyenne caɓe diina ɗe ko goto foof yiiɗi ko ɓeydirade wiyete ko zaid kono umma islam o fof ko gotum ɗum waɗi en gari e yewtere men dinguiral gasidali sawtol immorade lamorgo Mali Bamako e dow Pinal TV en calmini dendagal golloɓe Pinal TV goto fof to woni no woniri e tinnare mabɓe en calmini heeɗiyankoɓe e yeeɓoɓe en foof en calmini galle meɗen Cheikhna Amadou Hamahullah mo Nioro eɗen calmina kadi galle meɗen Fossé Karta eɗen juula e dow annabi cuɓaɗo tedduɗo ɗe mbiya allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ha joni eɗen du'ano leydi ndi yo Allah addu jaam Allah addu kawral Allah addu deƴƴere yo Allah addu pamodiral hakkude meɗen huddi e meɗen leyɗe goɗɗe ɗe eɗen calmina galle meɗen kadi Cheikhna Amadou Hamahullah mo Nioro eɗen calmina Bouya Mouhamadou Ould Cheikhna Amadou Hamahullah eɗen calmina kala dendagal Fossanke jeeɓowo oɗo saaha to wawi wonde en woniri eɗen calmina Baba Dadda ɗum woni Mamadou Diallo lollirɗo Baba Dadda ɗum woni almami naibul imam Ali Diallo en calmini goto foof to woni ene woniri eɗen calmina hen Djibril Diallo to Fossé e Babourou Sow walla mbiyano Fousseyni Sow lollirɗo Babourou eɗen calminaɓe no feewi eɗen calmina dendagal almuɓe Cheikhna ɗo mbawi wonde ene goniri foof eɗen calmina goto foof to woni ene woniri eɗen calmina nene men Wuuri Diallo to Fossé Karta en calmina dendagal Fossankoɓe e umma islam oto woni foof en calmini goto foof en gaari e yewtere men dinguiral gasidali eɗen mbiya Cheikhna Amadou Hamahullah nde wonno annabi sallllahu alayhi wa sallam wi en ko inni taraktu fikum saqalayni ahaduhuma akbaru min al akhar o wi kitab allahi azza wa jalla o itrati ahla bayti yo itrati ahla bayti fa yanzuru kayfa takhlufuni fihima fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida ala al hawda sadaqa rasulul karim annabi sallallahu alayhi wa sallam wi o ɗacciri en gueɗe ɗiɗi tedduɗe gotel guel ɓuuri gonguel guel teddude mana haala Allah kalamallahi wona ko taga haala Allah tagaka ɗum woni Qur'an wona e tagore jeeya annabi sallallahu alayhi wa sallam no koye tagore o jeeya ɗum waɗi gotel guel ɓuuri gonguel guel teddude so tawi en paami annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ɗacciri en ko Qur'ana e koreji muɗum Qur'ana e koreji mum teɗi certata o wi daren holno luttirtanmo so ñande o ala ɗo holno jogorto en Qur'anul Karim kañum e koreji makko ɗi holno jogortoɗen ɗum on saaha ma en gaɗen hen yewtere men inchallahu keɗoɗen ne qasida seeɗa so on saaha ma en garto e yewtere meɗen mone naata e diine ko waajibu wiya la ilaha illallah Allah mone naata e diine ko waajibu wiya la ilaha illallah Allah sa inni Allah e batumayi ɗum setta ko yawi Allah sa inni Allah e batumayi ɗum setta ko yawi Allah sehotoɓe ceyo sunotoɓe cunoɓe fiɗɗa bakaji Allah ɗo kay ene laaɓi ne ñaawi sare moyɗa kala jiɗɗo Allah kala jiɗɗo Allah ni la ilaha illallah Allah kala ko moyiɗamo tawa mayiɗa la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ko ɗum wiyan almuɓe hamallah Allah la ilaha illallah ko enɗu kosam mali moyde malama Allah darbuji
jingo tadi kasu jingo tadi lazim tadi timmi amalla darbuje ude ayata ono darbuje welde amalla endama mu bene bene ono mun bodani yaga amalla ono matte yaga tanyangu daral sawana sababe amalla la ilaha illallah gununi dina waliyullahi amalla sogongol kongol sakiti mai mudima amalama amalla ini sakki dorade yotawani ni gilamade jolani amalla kala gomu idanu somadi yoni onnan take amalla la ilaha illallah ko allah ya ko goto ko goma amalla mone mettina dum mate jomun wali allah ko kabdijo amalla badugala innen allahumma nil qada saribajo amalla badugala innal allahumma nil qada saribajo amalla badugala innal allahumma nil qada saribajo amalla almudo andina sanno munya bedo tonyobe amalla sogo dine senna ko wajibi ma jarrabi wona sede amalla. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yeeɓo Pinal TV on calminama no fewi on juurama on jettama on dardama duwa on du'anama eɗen calmina kala jeeɓo Pinal TV oɗo saaha sawtowol immorade lamorgo leydi Mali Bamako waɗanta on ko musidɗo mon jengguɗo Hammady Sow dingiral gasidali ko yewtere fewtinede e almudagal Cheikhna Amadou hamahullah no mbiɗen ni wonno annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗacciri en ko gueɗe ɗiɗo Qur'anul Karim kañum e koreji muɗum o wi so tawi eɗen dewi ɗen ɗiɗi o wiya bada en majjata so en dewi kureji makko ɗi en dewi Qur'anul Karim en majjata so en ƴeewi hande ko ɓuuri hewde o wino kadi yo daren holno luttirtamo e ɗeɗo gueɗe mana ñande o ala ɗo holno jogortoɗen e Qur'anul Karim e holno jogortoɗen e deftere Allah teddude nde ɗum waɗi annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ñande o neletede harul hira Jibril nde telli e makko nde wimo ko iqra janggu nanggumo ɓittimo wimo iqra bisma rabbika allazi khalaqa al insana min alaqin iqra janggu par ce que hunde foof e aduna wawa wonde caggal jangde saɗa yiiɗi aduna janggu saɗa yiiɗi lakara janggu saɗa yiiɗi aduna e lakara foof janggu donc koye jangde heɓete par ce que ko jangde andinta neɗɗo ko andano ɗum woni allama bil qalam o wi iqra bisma rabbika allazi khalaqa al insana min alaq iqra bi rabbikal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam allama al insana ma lam ya'lam ko jangde andinta neɗɗo ko andano ko neɗɗo yo jaɓ jangude te kadi jangga ko Allah ko jangde wonde ko keɓɗa foof mbayla cañu jaagu aywa hunde wonde kala ko janguɗa français anglais kala ko janguɗa caggal ɗum ɗo pular kala ko janguɗa caggal ɗum ɗo en nafi kono no janggu ko Allah ko taf ganda Allah ilam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa rabba min al marbub sa jangi a andi Allah kala ko keɓɗa ene nafma kono so tawi wona Allah janguɗa mana gandal Allah ngal janguɗa gandal keɓɗa hen gongal foof aɗa wawi ene wawi tawi ko aduna tan ngal nafata ngal nafatama lakara ɗum waɗi Allah wimo iqra bismi rabbika allazi janggu inde Allah nde mana janggu diina Allah ka ɗum waɗi o wi acciri en ko Qur'anul Karim wata ɗaccen duuɗe Qur'ana ɗe majja wata ɗaccen duuɗe Qur'ana ɗe ñifa goto foof wiya e ɓerde muɗum walla e ɗemgal muɗum kañum ko julɗo tawa ene andi kañum e hakkude mum e Allah suka e muɗum foof jangui ɗum ko jangɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ɓuuri wawde foɗude ɗum ɗe nawa ɗum koye hunde nde wona Allah walla ko nandi hen sa jangui a andi Allah no on saaha ko nden belɗa wondude sa woni docteur mum ko nden mbawɗa yurmade sa woni gendarme mum ko nden mbawɗa yurmade sa woni police mum nden mbawɗa foccade sa woni kadi juge mum mana ñaawo mum hakim mum qaadi mum ko nden mbawɗa wonde qaadi moƴƴo ñaawa ha feeɓa kula Allah jantina hen nde wonno Allah hoore muɗum wi huuloɓe Allah ɓe koye anduɓe Allah ɓe woni eyyi huuloɓe Allah ɓe tan ko ulama o en innama yakhsha Allah ko ulama o en wi o wi hulata Allah tan ko gando Allah neɗɗo ko gandoma tan anduma ko gonɗa ko eyyi ko gandoma tan wawi andude heewino ko neɗɗo ari ronki hebde jonde fawade dow andaka e caggal ɗum nde andoya nde on saaha yimɓe fof girbi dokki ɗum jonde fawade dow ko joni gandi tim ko joni gandi ko kaari woni ɗo eyyi par ce que ko wona inna allaha la yanzuru ila suwarikum Allah darta mbadiji yimɓe on darta kadi
leñol neɗɗo darta ko ɓernde muɗum e golle muɗum eyyi bani adama ko ganduma tan wawi andindema ɗum so en dokki yeru honon Allah hoore mum yamiriri en dokku yeru e nder Qur'an ha heewi ni so en dokki yeru aduna ko gando maɗa tan wawi andude ko kaari woni ɗo eyyi hokkuma teddugal maggal mo andama heewi widema ko heewi ko noon fulɓe mbi nden no ganda Allah sa andi Allah kala gollal mbawɗa gollude on saaha ko nden mbawɗa fewnude gollal ngal par ce que aɗa andi ka denaɗo denɗomo o a wawa suɗorade ɗum hay batte donc ɗum waɗi janggen Qur'anul Karim caggal annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni aywa ko hokkata en andude Allah ko ɗum hokkata en andude Rasul sallallahu alaihi wasallam e koreji muɗum ko ɗum andata en addante en andande hay andude hay enen ko e meɗen holko gonɗen so tawi en ƴeewi ɗum hande holɗo yarte wona ko haala koreji annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum kam won wiiɓe annabi ni koreji mum ngala hankati orke annabi en jiiɗo o wi ko o wi lan yatafarraqa ɗi certata e Qur'ana e koreji makko certata ha ñande temo nder aljanna to e Qur'ana e koreji makko certata kono won mbiyoɓe hande annabi koreji mum ngala bo orke inna sani ko huwal abtar wiiɓe annabi ko gaftaroɓe walla o yeñataɓe ɓen Allah wi ko ɓen woni perduɓe ko ɓen woni abtarɓe annabi sallallahu alaihi wasallam koreji makko keddoto ha ñande darga so tawi batte hunde ko wodani ina nder hen ɗum bonnata lasli ɗino batte neɗɗo yiiɗo joni kalis phobie ɗum firtata kalis o fof ko phobie no tan beddoɗa kalis o fof mbiya tawde a yi hen phobie goto tan ko heddi ko fankati ko fenade eyyi en kalis ñameten yeru so en dokki CFA mo ñameten on waɗi fo no on waɗi fo ha woɓɓe ñamamo ha yetto nokkuji goɗɗo o andite ɗum ɗo ko fo woni ɗo on saaha o itte kono ɗum firtata CFA jiiɗa hankkadi fof mbiya ko fo no e aɗa wawi tawede neɗɗo no innito wiya ko jeeya koye annabi taw jeeya koye annabi no neɗɗo no innito hay jeeya koye leñi goɗɗi nder leydi ndi taw wona ɗin leño jeyano ɗum ene waɗa saaha foof ene waɗa e dow teyre ene waɗa e dow wemre ene waɗa e dow hoddiro donc so tawi en paami ɗum tan ma en gandu tigui haqiqa ndeke bani adama yo andu annabi sallallahu alaihi wasallam koreji mum ene goodi ene keddi ɓe dow leydi ndi te ko nassi Qur'ana kañum e nassi hadisi celluɗo addi ɗum woni annabi sallallahu alaihi wasallam wi en o wi ko lan yatafarraqa eyyi lan yatafarraqa eyyi en paami lan ko hunde no ganduɗa ko hunde haɗore hunde eyyi ko hunde haɗore hunde melow ɗum woni lan ko tengtinde ta'dilil qawl ko ɗum tengtinta konngol ha konngol heɓa sembe eyyi hono lantanalul birre walan tarda ankal yahudu wala nasara e ko nandi hen donc oɗo lanne ko hono noon o wi on haqiqa gandon Qur'ana e koreji am ɗi certata ha ñaɗete kam nder aljanna bo so tawi hande Qur'ana tan heddi koreji nelaɗo ngala ɗum kay firtu konngol nelaɗo ngal firtima no eɗen gandina Allah wimɓe ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa eɗen gandi o haalta belaɗe pittali makko kala ko haali tawata ko to Allah ƴiwri ɗum no tawde o wi Qur'ana e koreji makko certata ɗum firtu ko koreji makko no goodi neɗɗo ala droit fennude ɗi fof eyyi aɗa jogui droit fennude neɗɗo goto mbiya kaari wala e koreji nelaɗo jeeya fawade dow aɗa andi asku mum kono a ala droit tan wiide annabi sallallahu alaihi wasallam koreji muɗum keddaki a ala droit wiide noon sa wi noon a fenni haala Allah a fenni haala annabi sallallahu alaihi wasallam eɗen gandi ɗum nden gaɗɗo ɗum maletake o keɓen andude annabi sallallahu alaihi wasallam koreji makko ene goodi haqiqa kono wiide tan koreji makko keddaki ɗi taccani maayo nil ɗi taccani to ɗi taccani po hayso ɗi taccani to ɗi goni toon ɗin toon kadi wodani ene woode yimɓe tan waɗoɓe confirmé annabi sallallahu alaihi wasallam koreji mum keddaki dow leydi ndi ɗum ko hunde nde ganduɗa ko wemre mawde nde wonno ɓe mbino annabi sallallahu alaihi wasallam yeñata ɓiɓɓe makko maayi e dow makko aywa o jibini ɓiɓɓe jeeɗiɗo e nayo rewɓe tato worɓe fuu maayi ha heddi Fadima katin aywa o maayi lebbi 6 maayi bon hade on kam maayde Allah wiyoɓe annabi sallallahu alaihi wasallam ko gaftaroɓe ko ɓen woni abtarɓe inna shani aka huwal abtar wiyoɓe ka abtarɓe ko ɓen woni abtarɓe kono an kay ka a wona te kadi haqiqa kanko hoore makko laɓɓini Qur'ana e koreji makko gondata te ñande o waynoto en aduna nde ko ɗum woni ko halfini en o wimi halfini on Qur'anul Karim kañum e koreji am ɗi eyyi ko ɗum de kalfimi on te so ɗon ndewi ɗum abada on majjata bon so tawi hande enen en gusti hen gotel ngel en mbi koreji makko ɗi kam keddaki enen en joƴini ɗum sera so tawi ko wemre so tawi ko gañgu so tawi ko goɗɗum ɗum ko wemre mawde ko gañgu mangu ɗum rutto ene ɗum caggal mbaɗannoɗo fof rutto hen caggal anda kam annabi sallallahu alaihi wasallam koreji makko keddot tan
ha ñande qur'ana e kureji makko ɗi tawyimo ñande darga ɗum kay yimɓe keeɓa famde ɗum anda wona min haali ko noon windori ko toon jomum du hoore mum pennowo o so tawi ko jo bindi tawan omo yiya eyyi walla pennowo o yo namdo ceerno makko biɗomo wona gonga o tawan omo yiya to bindi to ene windi toon wonde annabi koreji mum keddot tan ha darga daro donc ha hande eɗen keddi en keddoto kadi keɗoɗen gasida seeɗa inchallahu garten e yewtere men assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yewɓe Pinal TV on calminama no fewi on juurama on jettama on du'anama on dardama du'a o en garte dingiral men gasidali waɗanto on yewtere nde ko Diengoudo Hammadou Sow jeeyaɗo Fosse Karta guural baraɗe en calmini galle meɗen Cheikhna Amadou Hamahullah mo Nioro en calmini Bouya Mouhamadou Ould Cheikhna Amadou Hamahullah en calmini dendagal umma islam o to woni foof en calmini dendagal almuɓe Cheikhna to goni fof goto fof to woni ene woniri en calmini e foof en darde ɓe duwa en duwanimo yo Allah artir deƴƴere e leydi meɗen yo Allah addir deƴƴere e leydi men yo Allah addur pamral e hoddi Mali e saraji Mali fof kala ɗo fitina woni e nder aduna o yo Allah ñif yo Allah ñif foof foof en ñaguima ɗum jomiraɗo subahanahu wa taala e ko wona ɗum ko ha hande ɗe garta e yewtere men no mbiɗon ni annabi sallallah alayhi wa sallam Cheikhna Amadou Hamahullah koye iwdi makko jeeya haqiqa koye iwdi makko jeeya donc ɗum waɗi ko konngol Allah nelaɗo ɗum dewɗen nde wonno ko ɓen woni ko halfini en so neɗɗo sa bonnani kalifa tan Allah bonnata khalifa eyyi ɗum kay haqiqa to a fillahi chakkun mata neɗɗo ne jogui Allah sikki neɗɗo ala e Allah sikki donc tawde ala e Allah sikki ganda kala ko Allah halfima sa heddima e dow ɗum aɗa heddi e peewal eyyi ko heddi ko no ijtihade maɗa goɗɗo so hollima wiide annabi sallallahu alaihi wasallam kureji mum keddaki ɓe ngala godani melew eyyi hunde nde ganduɗa annabi ko fotino annabi sallallahu alaihi wasallam wawa halfinde en gueɗe ɗiɗi wiyami halfini on ɗeɗo ɗiɗi taw omo andi kalifa o wona kalifa mo ganduɗa jottoytoɗo kaddi ɓe gandi ɗum wawa wonde
gandi annabi ibrahima alayhi salam o noddinino wonde yo yimɓe ngar kijja ɓe nde o noddata nde on sa annabi sallah sallam feeñani kono hande ko enen jahata eɗen kajjoya ko enen notino ko enen noddano donc ko enen notino bon annabi sallah sallam ne ko hono noon wiya o wiya ko tawi nodda yimɓe ɓe gara e maɗa koɓe koyɗankoɓe ƴiwde paale ɗe foof ganda ɗum woni to hajjuto uyi soɓe ƴiwi toon koɓe paale ɗe foof ɓe gaɗi couleur aji ɗi fou ɗum waɗi suudu kaaba ndu waɗa couleur aji ɗi fou ɓaleji gaɗa hen ooli gaɗa hen daneji gaɗa hen boɗeji gaɗa hen par ce que yimɓe ko ni peccori ɓaleɓe kañum e woɗeɓe e raneɓe e olɗuɓe donc ni woni koltu suudu kaaba ndu nde wonno annabi sallah sallam ko ɗum wonno ewnago yo yimɓe gar notomo e suudu kaaba ndu te wona hono ɓe wurdunoɓe tan wona ɓe tan nodda ala nodda ko kala juulɗo kala jogorɗo juulde kala jogorɗo arde suudu ndu ko on nodda firtani tan ñande wurnode ala eyyi ɗum waɗi so neɗɗo yeehi hajjoyi aɗa hani yaade to rawda nelaɗo sallallah alih wa sallam to jaaha juuroɗamo nde wonno ko kanko noddunuma ko kanko notiɗa noddadu muɗum bon on saaha aywa a hiɓɓini hajju maɗa a hiɓɓini hajju ma mana a wonani ko wiyete aywa bonno moƴƴere ko bon so hay so tawi kadi won gueɗe goɗɗe kadi goduɗe hen hande ɗe ganduɗa ɗum ko icci hajiji yimɓeji mana ko tinnareji yimɓeji woɓɓe tan tinnori noon miijori noon Allah no andi ko woni nder ɓerde neɗɗo ko miiji ko Allah tan andi innahu ya'lamul jahra ma yakhfa kanko woni anduɗo ko suuɗi e ko feeñi fof kanko ñawata ɗum bani adama wawi ñawta tan koko feeñi koko suuɗi ko ala droit haalde ɗum kono en keɓen haqiqa kay annabi sallah sallam halfinta en qouranil karim e kañum e koreji makko taw ɗi ganduɗa omo andi ɗi jottinoyta en la hunde neɗɗo ittata neldal muɗum rokka hunde neɗɗo mo anduɗa ma miijaki ene yettoyo ɗum kam ko neɗɗanke simple tan aɗa wawi neldude neɗɗo wasa yettoyade ni mana wasa yettoyade jomum en walla jomum wasa yettoyade kono annabi sallah sallam so tawi o haali hunde e diina ka aywa diina ka ko Allah jeeyi diina ko Allah jeeyi wona min jeeyi wala goɗɗo jeeyi wona kanko kadi jeeyi ko diina ko yimɓe foof yimɓe gaɗana donc ko haddi waɗa hen sa rewi ngol ɗo naata aljanna imma shakiran wa imma kafura ma yetti Allah a naati aljanna ma Allah a yeddi Allah a borama wata Allah waɗa en boraɓe donc annabi hokkata en halfinta en laana ko anduɗa ko taccata ma la nde annabi julni ene laana foof tawanɗa ko ɓuuri laana annabi nuhu ka wadde assiré donc tawan oɗo mbawi yaade laana ko ha jottoy ɗon donc keɓen famde annabi sallah sallam halfini en ko qouranil karim e koreji makko bon ɗum no tawdi o halfini en qouranil karim e koreji makko goɗɗo ala droit wiide qouran haɗane lawol goɗɗo ala droit wiide koreji makko kaɗane lawol la te kadi o wi en ko kanji ɗiɗi ɗi certata lan yeta farraqa ɗi certata ha tawyam nder aljanna ɗum firti ko ha aduna immo eyyi ko ha aduna immo ɗum firti ko ha yimɓe natta par ce que so yimɓe natti on saaha qur'ana nattan janguede eyyi ko musidɗo men goɗɗo wino ko so o natti nattani ma nattoɓe nattude bari ma natti hoore mum nattu on saaha nattoɓe natta nattude eyyi donc so qur'ana natti janguede yimɓe natti wodude ko ɗum ɗo wonno on saaha yimɓe fo tawyamo nder aljanna ɓe Allah fodani aljanna ɓe Allah wattu en hen tawyamo nder aljanna on saaha qur'ana wala kureji annabi sallah sallam ngala par ce que ɗum hanti aduna firtima amma no ko wona ɗum ko wiide neɗɗo goɗɗo ala droit wiide kureji annabi godani hankkadi eyyi neɗɗo fo ala droit ɗum eyyi neɗɗo ala droit ɗum wiide noon nde wonno annabi wiyani noon donc neɗɗo ne ala gandal l'islam kay ngal ummaki annabi sallallah alih w sallam e ɗum hanani wonde hanani haalede donc ha hande eɗen ketti noon qasida kadi inchallah gartan yewtere men من الماء لما طغى به نال أمنا أي هو النبي كذاك الخليل لدعوته به قد أجيب أي هو النبي وموسى الكريم به قد نجا من أمر العدو أي هو النبي بشارات عيسى الشفيع المشفى بشير نذير أي هو النبي هباه الإله لإكرامه بسبع المثاني أي هو النبي وآخر سورة البقرة نهاية فضل أي هو النبي كذا ليلة القدر بفضله كذا رمضان أي هو النبي وسابع أيام الجمعة به
قد حمينا هو النبي ومن بالصلاة وأشراطها والأركان فيها هو النبي أتى مؤمنا كان كالمحسنا لمحو الذنوب هو النبي وتسبيحنا ثم تحميدنا وتكبيرنا قل هو النبي 33 تم المذا بتوحيد ربي هو النبي بإثر الصلاة فذاك يرى يزيد ارتفاعا هو النبي وإن قرأت سورة الفاتحة وبسمنا فيها هو النبي بشرط اتصال فذا قد نجا من النار حقا هو النبي نبي جرت من أنامله ينابي حماء هو النبي ويشبع جيشا بقبضته ويترك فضلا هو النبي وأشكى الغزالة يستبتكي إليه أذاها هو النبي كذاك البعير ومن جاءه بشكواه جيلا هو النبي صحاب assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yeeɓo Pinal TV on calminama no fewi on juurama on jettama dingiral men gasidali dow Pinal TV sawtol immorade e lamorgol leydi Mali Bamako waɗanto on ko musidɗo mum Jenggoɗo Hammady Sow jeeyaɗo Fosse carte joɗiɗo hande Bamako en calmini kadi ha hande dendagal umma islam o en calmini galle men Cheikhna Amadou Hamahullah mo Nioro en calmini Bouyam Hamadou Wullo Cheikhna Amadou Hamahullah eɗen mbiya kadi ha hande ko annabi sallallahu alayhi wa sallam e kureji muɗum ko ɓen woni halfuɓe aduna o weeli neɗɗo mettiɗen ko noon Allah wiiri par ce que Allah wi ko la salihu alayhi ajran illa al mawaddata fil qurbe min mi dartorani on jobdi mana joɓonno annabi o hay hunde wona kange wona kalis dartirmi on tan ko yo on jiid annabi o e kureji muɗum mana annabi o e kureji mum yo jiid ɗum ko ɗum woni jobdi makko ɗum woni nde hefreɓe ndiwno Madina makka jaltinimo nde o arti nde kanko hoore makko o namniɓe ɓe namnimo e mbimo annabi sallah sallam eɗen jiɗi dommage d' intérêt hokkudema ɗum mana min dokke hono toñangue min toñmage min dokke jawdi muɗum o wiɓe keɗoɗen aya Qur'an on saaha Allah wiɓe la saluhu alayhi ajra illa al mawaddata fil qurbe min mi fawani on hay hunde jobdi dokkotomo dommage d' intérêt sala jiiɗonmo jiiɗon koreji makko hen jiiɗon koreji makko ko ɗum woni jobdi annabi sallah sallam e nelal ngal ɗum waɗi ko yidde men annabi sallallahu alayhi wa sallam e yidde men Cheikhna Amadou Hamahullah e Cheikh Tidiane ko ɗum joƴƴini en ɗo kono wona wawde wona gandal donc aduna o fofne koye dow ɗum kala moƴƴere keɓɗen heɗen ñaagui goto foof yo Allah hokku ɗum hono nden moƴƴere kala bonande gonɗo hen yo Allah ɗaw hen kala ƴeewowo en eko wona ƴeewo en foof donc ɗum woni ko nanni en hen ganden ko Allah e nelaɗo mum ko ɗum woni ko wattinta kedde ko heddi ko foof haɗata koye lawol donc ɗum waɗi eɗen jogui wakkilare e jebbilare wurde annabi sallallahu alayhi wa sallam e koreji muɗum ha ñande enen nattuɗen ne wodude par ce que fawade dow ko ɗum ni haqiqa woni dina ka ko ɗum imam Shafi'i wino o wi hubbukum faridatun wal qur'ana nazzalahu yidde annabi sallallahu alayhi wa sallam e koreji mum o wi ko farilla o wi ko qur'ana de tellini wala kanko haali kanko imam Shafi'i ɗum woni ɗo wiya ɗo Allah wiyanno en qur'ana innama yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yudahhirakum tadhira nde Allah muy noon laɓɓinde koreji annabi sallallahu alayhi wa sallam e ñamata e askal ko tuyni fof ɓe ñamata nde wonno koɓe laɓɓe o laɓɓiniɓe e laɓɓingol nde wonno kamɓe ɓuuri aduna o foof labde ɗum waɗi aywa yiddeɓe ko farilla hono no qur'ana wirini e imam Shafi'i waɗi ɗum jimgol o wi hubbukum faridatun wal qur'ana nazzalahu yidde on ko farilla ko qur'ana tellini ɗum joni noon bani adama kala ko wawi wiyede fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla al ghurubi wi kala ko mbawma wiide annabi sallallahu alayhi wa sallam an muñ an ñemtino annabi sallallahu alayhi wa sallam kala ko mbawɗa wiyede an muñ an ñemtino Cheikhna Amadou Hamahullah kala ko mbawɗa wiyede anne kadi muñ eyyi nde wonno so en paami Cheikhna Amadou Hamahullah nde sukaɓe makko ɓen nanga yelimane ɓiyi ko neli wi kañum de ene wawi yaltude tawi ɓe tinani kañum ene wawi yaltude tawi ɓe tinani Cheikhna Hamallah wiyimo heddo toon enen ko en ronɓe jarribede nangueɗe en tooña ene mbare so en paami guila e imam Ali guila e imam Hassan e Hussein e tani ko en woɓɓe ko wona ɓeeɗo foof eɓe jarriɓe warede
nde wonno so en paami annabi Yaquba alayhi salam nde Yusufa nannguno bonu ya min wi wujji o windi e Yusufa lettere o wi min Yaquba bani israilillahi ila malikil misra ɗum ɗo ko ƴiwde lettere ƴiwde Yaquba jeyaɗo mana kanko wiyeteno kadi Israila o wi ko min windata oɗo lettere fewde lamɗo misra o wi a nangi ɓiyam a wi wonde o wujji o wi minen min gujjata min jibinta gujjo eyyi min gujjata min jibinta gujjo ɗum woni Yaquba o wi sa acciti ɓiyam o a moƴƴini sa accitanima mo huuɗe kuddidi rewma ha tane en jeeɗi ɗum eyyi joni noon meɗen doni jarribede o wi so tawi ko babam Ismaila kanko ɗon o waɗi ko o wi so tawi ko babam Ismaila o wi faktula bil ghurbati on jarribora ko ɗanngal kanko ɗon ko noon waɗira hay sinno tawi mbadi gondi ene woodi o wi wa amma ammi Ishaqa o wi so tawi ko abbi Ishaqa soko babam Ishaqa on jarribora ko hirsede kanko ko noon waɗiri nde wonno bani Israila ko ɓuuri hen hewde kamɓe ko noon ɓe bindirta kono haqiqa eɗen gandi ko Ismaila alayhi salam ko on woni kirsaɗo o so tawi o wi ko noon o wi kono noon o wi keɓen tan famde o wi minen meɗen jarribora tooñede hono ni eyyi ko meɗen jarribora ɗum kono wiide kam o wujji meɗe yanana ɓiyam o wujjata eyyi donc nde Yusufa janggui lettere o tan Yusufa woyi donc Yusufa woyi ha waare mum leppi haqiqa andi kay ko haali bamum haali ko ene yanana ɓe gujjata ɓe jibinta gujjo kankone kadi ko Allah tan addanimo nden feere yo waɗ hono noon suratu Yusufa wirata ni o waɗi kono mo andi miñi ko o wujjata par ce que kamɓe jiidi yumma e baba omo andi miñi ko o wujjata haqiqa awa annabi sallallahu alih w sallam e koreji mum ko noon ɓe mbayi eɓe jaribora hirsede e warede e tooñede kono haqiqa aywa o wi watta dog ko tawruɗa ko donɗa e mamiraɓe ma e jatiraɓe ma wawa ɗum ɗon on saaha nde nelaɗo o immoto e sehno hamalla yettotoyomo taw ɓe mbaram o yilimanɗo kanko mo jiidi yumma e baba goɗɗo walla mo jiidi baba goɗɗo kamɓe ɓe mbaraɗo yilimanɗo donc cheikh nane nawa hono noon annasara en nayimo e dow toñangue eɗen gandi so neɗɗo roni neɗɗo yettode walla a roni neɗɗo ƴiƴam aɗa heewi rondemo ñawuji ɗi fou walla ko nandi hen donc keɓen haqiqa a ronamo hay moƴƴere par ce que Allah wi ko kañum wona toñowo neɗɗo wawa tawe neɗɗo ne wawi ronde neɗɗo corona aɗa wawi ronde neɗɗo Ebola aɗa wawi ronde neɗɗo sida aɗa wawi ronde neɗɗo tuberculose a wawa ronde neɗɗo moƴƴere eyyi wiye woɓɓe mbiya so neɗɗo yari e kas moƴƴo Allah yari e kas pour barkinorademo wata an nanggu kedde kas o jara walla so tawi neɗɗo salmini neɗɗo a memi junggo mum wata an mom ɗum e ɓandu ma walla mom ɗum yeeso ma la ɓe mbiya ɗumin wattake bon ɗum ko hunde wonde joni Allah kanko kay omo jaɓa neɗɗo salmodira e neɗɗo tan taw on wonduno e woɓɓe mbiya durmo woɓɓe mbiya mura woɓɓe mbiya aywa mabɓo donc on saaha calmodira e mum tan walla joddo on ko goto walla joldo mobile tan kanko mo mabɓa poofali makko no gardata e ma ni an ne mabɓeɗa Allah kay ne jaɓa wadde ɗum Allah ene jaɓa calmodira e neɗɗo tan walla gondo nder mobile tan coronavirus nangguma ko raɓuma coronavirus Allah kay ne jaɓa ɗum Allah ne jaɓa neɗɗo gonda e muɗum tan o raɓuma awa tuberculose kono Allah jaɓata neɗɗo raɓa neɗɗo moƴƴere ƴew tan ɗum neɗɗo tan miijo ɗum ɗo e haqqille mum wiya Allah koko boni tan jaɓata wadde waɗata ko moƴƴi bani adama no neɗɗo raɓirta neɗɗo bonanda ni omo raɓira neɗɗo noon hono noon moƴƴere moƴƴo Allah so tawi tan tuttaɗo muɗum naati reedu maɗa ɗum ene wawi wonde sababu moƴƴa Allah so en dokki yeru Hamza nde Hind nangi heeñere makko nde ƴakki ɓernde makko nde wima ittane ɓernde o senga he ñiiƴe makko ɗe o wi wari an wari joom an wari e banam gorko an wari o yani limtude an wari manimo amen an wari manimo amen an wari manimo amen donc o nangi heeñ ɓernde oɗo nde Hamza nde o ƴakki ko ƴakki ko ngati ɓernde Hamza nde ko on saaha ƴiƴam ɗam tellu e nder reedu makko ko ɗum waɗi sababu Hindu tuubi par ce que Hamza ko moƴƴo Allah ko ɗum waɗi o tuubi on saaha awa annabi sallallahu alih w sallam ñande ɓe jiidi nde annabi ne namnoma holno jiiruɗa ɓernde aywa babam o hono foti julanɗe tawɗa hen o haali o wi wallahi o wi ɓiyi ko en mani damma mani maayi e nder aduna donc neɗɗo no foti horsude ɓiɗɗo so ɓiyu maayi tan ɓernde muɗum yulan donc eɗen garta e gasidali kadi en continue yewtere men inchallah إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله أمبان كاسي على الله أكا أمبلا بنيانا لك راورما أني يورن شيخوسا أمبان كاسي على الله أكا أمبلا بنيانا لك راورما أني يورن شيخوسا جونغا سيري لا بنيه جونغا جوري لا بنيه جونغا حمي لا بنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. on calminama no feewi on juurama on jettama on dardama duwa on duwanama en garti e yewtere men dingiral gasidali e dow Pinel TV sawtol immorade lamorgo leydi Mali Bamako waɗanto on yewtere dingiral gasidali ko musidɗo mon jennguɗo Hammady Sow jooɗiɗo hande ɗo Bamako jaaɗo foosa carte gural baraji en calmina dendagal umma islam o foof to woni eno woniri en calmina dendagal almuɓe sehna foof eɗen puɗɗoro galle men Cheikhna Amadou Hamahullah mo Ñuuro e galle meɗen Foose eɗen calmina goto foof to woni ene woniri eɗen mbiya hono noon ha joni ko on raaɓo addani hindu tuubude nde wonno hindu memi aywa ɓerde moƴƴo Allah donc keɓenne famde bani adama ene heɓa moƴƴere e moƴƴo Allah waɗi no saaha par ce que sen dokki oɗo yeru ene hokka ene fammina yimɓeɓe oɗo ko yeru laabtuɗo ko yeru ɓurɗo fof laabtude woni ɗo so wona ɗum ko wona oɗo kadi ne woodi mais waɗi e saaha mo ganduɗa wona hay saaha juuɗo sanne jeeɗo Allah goɗɗo o yeehi janngoyde mo jangga Qur'anul Karim e gande Allah gande defte ɗen gandi Qur'an hoore mum wi ko tuuyo ɓandu neɗɗo yettoto mana wonɗo aɗa yetto e duuɓi wonɗo aɗa yetto tan ɓandu ma wattan tuuyede gueɗe hay so tawi wonkimaki aɗa rento saaha ma wala qad hamma bihi wala qad hammat bihi wa hamma biha ɗen gandi suratu Yusufa nde Zaliha Yusufa ɓattodurno sanne nde wala qad hammat bihi wa hamma biha on saaha Yusufa yiɗi Zaliha yiɗi Yusufa Allah fawi hen ko so wonano falawla burhana rabbi wi ɗum woni so wonano bawɗe Allah e kawisa jomiraɗo ñande hen Yusufa waɗan ko boni holɗen bawɗe Yaquba fotti jungo mum to wonno to fawi dow ɓernde Yusufa ɓernde nde deƴƴi donc tuuyo makko yeehi en paami Zaliha kañum bamum wawa wadde hono ɗum mawnu wawa wadde hono ɗum kamum wawa wadde hono ɗum nenum wawa wadde hono ɗum ko Zaliha heddori tuuyo kanko tuuyo makko gasi o dogi on saaha o dogi aywa Zaliha mo tuuyo mum gasani o dogi rewe makko kono so tawi no Zaliha ne joguino hono Yaquba ɗum waɗi yimɓe pota mbiɗo yimɓe ne poti fof funti hoore mum eyyi kanko joguiɗo bawɗo wadde mo noon daaro nasi Qur'ana Allah wi ko sondoto falawla burhana rabbi sondo tawi no wonano bawɗe Allah holɗen bawɗe Allah Yaquba wonto soyɓiyi ko o mais no soyɓiyi ko kono wala qad hammat bihi wa hamma biha on adi nder nasi he tan ko on adi wiyede toon donc so wonano tawi on saaha wala qad hammat bihi wa hamma bihi o ko Yusufa hamma biha o ko muannas ko debbo o eyyi ko Yusufa tawi Yusufa yiiɗi debbo o yiiɗi Yusufa amma non Yusufa kañum ne jogui garde corps ɗum woni Yaquba heddi kan anata wonto fawi juuɗe mum dow ɓernde Yusufa tuuyo mum yeehi Zaliha mo ala baɗɗono ɗum no on Zaliha heddi tuuyede rewe makko no riiwa eyyi rewe makko no riiwa on saaha aywa ɓe jeeɓe kawroyde damal to wona kan qissa jiɗɗen wiide holko jiɗɗen ne wiide ko kawɗe Allah bawɗe Allah ɗe waɗata ɗe jeeyaɗo Allah mo mbiɗen noon omo jang Qur'ana mo rewa Allah ha yetti o wayri koreji makko o wayri debbo makko walla taw o dawlani ni ñande wotere debbo goɗɗo ne yeeya hoore muɗum jaafuɗon konnguɗi he waɗira ko ha bani adama en ɓe paama bani adama en jiyaɓe Allah ɓe no mardete kanko ne o yeehi waɗo e rang o wi o dartan kanko ne debbo o fokkiti o yeewi tawi yimɓe ne gaɗi rang o yi debbo o naati o jooɗi o yi debbo o nder to ene jooɗi ene yeeya hoore mum o jooɗi ha ɓooyi o ɓami junngo makko o fawi dow ɓernde debbo o nde fawata junngo makko dow ɓernde debbo o taw haqiqa omo yiɗi debbo o tigi fijirde e nder ɗum o miiji Allah ko kalanɗen joni puɗɗoɗe haala men ko
kala jannguɗo janngowo yo janngin tinno janngina qur'anul karim ko gandu Allah wawi hulde Allah o miiji Allah de haɗi ɗum ɗo ko jogori wadde ɗo ko Allah koko haɗi ɗum e nder ɗum o sorti o yalti o sorti o dogo yalti ko on saaha debbo o hoore muɗum dogi yalti ndek ko min ɓernde debbo o ko debbo o ɓernde mum huute Allah nde wonno ko moƴƴo Allah ko seyɗan tan yinno rewnude e laabi muɗum debbo o dogi rewe makko kanko no dogi o yetti galle jatigi makko tan o ɓami bagage makko o yeehi mo andi o waɗi ko hersini o ɓami bagage makko o hooti wuuro maɓɓe debbo o ari namni wiya o ɓami bagage makko o hooti debbo o wi yiiɗa gorko fuu hankkadi sowona kanko gorko debbo o ne ɓami bagage mum rewe makko o rewi fuu rewe lamɗo wiya o rewi ɗo o homo cifiɗa oɗo mbaɗo ni rewi ɗo ɓe gori noon ha o yetti galle gorko o tawi yettima galle muɗen ene nder suudu no jooɗi e nder ɗum debbo ari salmini debbo ari salmini tan o andiri sawto debbo o ɓe gari ɓe mbimi won debbo garɗo ne tefe kanko no o sikki ko on ari saktude ko surru o ha hersinamo ɗon kulol warimo ɓernde taƴande warimo o maayi ɗon e ƴefta o maayi debbo o ne ko ɗon ɗacci bonande ɗon ɗacci wadde yeyde hoore mum ko memi ɓernde mum nde ko tan ɗum waɗi wata cikkenne Allah raɓat tan ko Ebola walla Allah raɓata yimɓe tan walla neɗɗo raɓata neɗɗo tan ko coronavirus walla ko tuberculose walla ko ñaw goɗɗo ala ayino neɗɗo raɓirta moƴƴere ni ko double muɗum ha laabi mum tati raɓirta moƴƴere so en paami yassir haala qur'an ko laabi 36 usur haala qur'an ko laabi 12 inna ma al usr yusra ay usr on ko 12 haala qur'an yusra haala qur'an ko laabi 36 donc newuye ene ɓuri tiiɗalla laabi tati ene sowa ɗum laabi tati keɓa famde ko bani adama raɓata neɗɗo e bonande ko omo raaɓa tati muɗum moƴƴere e maɗa saɗa wonde moƴƴo ene waɗa moƴƴo ɗum keɓa haqiqa mum so debbo muɗum resɗa so gorko muɗum resma so sehel muɗum keɓɗa so gollidiɗo muɗum keɓɗa foof ganda omo raɓma hono ko raɓete ko hayso koye mobile tan joldi oɗo gaddi voyage hakkude Bamako e Ségou walla hakkude nokku e nokku to avion mum so ɗum ɗo mum gadduɗon tan so tawi ko moƴƴo Allah aɗa heeɓa e makko moƴƴere honno hanno tawe somo wondi e Ebola walla mo wondi e coronavirus no raɓirtano ni ɗum ne kadi omo raaɓe e nder moƴƴere neɗɗo hay e nder voyage maɗa arta tawa aɗa arta nde moƴƴere taw ko jaaɗo Allah goɗɗo kawruɗa e dow lawol raɓma moƴƴere gara gadda jikkuji moƴƴuɗi koreji maɗa meeɗa andude donc keɓenne famde bani adama ne change o saaha foof e dow jiyaɓe Allah hono mun en ɓe ɗum waɗi jaaɗo Allah saaha foof sa ronkani jeeya jiyaɓe Allah holto jiyaɓe Allah woni janggo qur'anul karim neɗɗo foof ɓe jiiɗa duuɗe qur'anul karim tun goni janggoɓe qur'an ɓe haala Allah ƴeewta hunuko mun en ɓe ko ɓe saɗa darta anduɓe wona ɓeede wona seereɓe joom wona yimɓe par ce que ɓe mbiyata seereɓe wona yimɓe ɓe joom mobalaji ɓutte galleji ɓutti ɗi wona ɓen tefata moƴƴere la saɗa tefa moƴƴere tefoy to qur'anul karim janggoɓe ɗum to worɓe mum rewɓe muɗum sukaɓe muɗum mawɓe muɗum joom en hunde en ɓe ngala hen hunde ko ɓeede moƴƴere Allah ɓe ɗo moƴƴere Allah nde woni te wona nde jikketede ko ɗo tigui nde woni haqiqa eyyi hayrukum man ta'allama al qur'ana wa allamahu ɓurɗo moƴƴude e moɗon ko janggo qur'anul karim jangguina goɗɗo ko on ɓuuri moƴƴude e moɗon omo jangi qur'anul karim o jangguina goɗɗo soɗon tefa moƴƴere tefe to janguinoɓe qur'an to tefo to janggoɓe qur'an to wala nokku goɗɗo fuu heɓete so wona ɓeeɗo ayi jangtotoɓe Allah subaka kikiɗe ɓe tefe toon moƴƴere wona son tefi nokku goɗɗo foof on gofodiran hen tefe toon moƴƴere ɗum waɗi aywa eɗen kettino kadi qasida seeɗa inchallah on saaha garen no mbaynoɗen أنزله مفردا كذاك الغمام أيها النبي دعا فاستجابت له شجرا فخرت سجودا أيها النبي وصرح دبه بتصديقه أمام الشهود أيها النبي ويبرئ جرحا بلمساته وينطق بكما أيها النبي وبذر الله شق معجزة له بالحيان أيها النبي وسبحت الله بكفه حصى من تراب أيها النبي وردت له شمس من بعد ما دنت للغروب أيها النبي وأسري ليلا به فتنا إلى أن تدلى أيها النبي وسار هناك إلى
المنتهى بكل الكرام أي هو النبي وصار هناك إلى المنتهى بكل الكرام أي هو النبي وجاوز الهم بلا جهة ونال مناه أي هو النبي ويا بسجن يهن له كذاك الحمام أي هو النبي وأسرا بيسر يزاد عنا بلا شوب أسر أي هو النبي وفزنا العراقين من بعد ما دنت للقلوب أي هو النبي مديح النبي يؤنسنا ويفرح قلبا أي هو النبي مديح النبي يؤنسنا ويفرح قلبا أي هو النبي مديح النبي يؤنسنا ويفرح قلبا أي هو النبي وللمسلمين وما ولدوا وللمؤمنات أي هو النبي وللمسلمين وما ولدوا وللمؤمنات أي هو النبي وشيخي حماية. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. en calmini dendagal yeɓoɓe Pinal TV oɗo saaha e dingiral men Gasidali waɗanta on ɗum ko musidɗo mon Jenggoɗo Hammady Sow jeyaɗo Fosso Carte Goural Baraɗe e Pinal TV haalirde meɗen Pular walla Fulɓe walla ɗemɗe kewɗe ni ene kaale e dow Pinal TV eɗen gollito kadi ha joni e bandiraɓe meɗen yo garnoto ene dow Pinal TV goto fof to wawi ene wawri nde wonno jomiraɗo subahanahu wa taala waɗi ko jaale jamɓe waɗi cabbi waɗi kore tumɗe nde wonno ko noon aduna o hani wade o adda kuɗel o adda leggel ngal ɗon no jaalamala ko noon woni fulɓe mbiranno nden donc bawɗo aywa haqqille bawɗo ngaalu mum bawɗo wallirde publicité muɗum bawɗo wallirde eywa gandal muɗum goto foof ene nodda ko hunde pullonoɓol o wawi wonde ummandema Nouakchott ha yettanadema Soudan ha yettanadema kadi Dakar walla mbiyen ha jaaha maayo Nil Égypte kala ɗo pullo woni e runde baba adama nde ko kañum woni ko nodda yo ar waɗa hen junggo mum walla mbiyen kala ɗo julɗo woni dow leydi ndi ko ɗum woni aywa ɗo nodda artinno waɗa hen junggo mum wadda hen bawɗe muɗum wata jomum dar Bocar Alpha Ba wata dar Dillane wata dar Ceerno Ly wata dar Jenggoɗo Hammady Sow ala dar hoore ma tan an hoore maɗa o ko an jeeyi eyyi ko an hoore ma o ko an jeeyi par ce que eɗen gowi haalde mbiɗen Allah tagui ujunnaje 124 annabi o neeli 313 e fo mbi ko ɓe garɓe dokka humpito eyyi ɓe garɓe dokka humpito neɗɗo goto ene wawa ñamminde Bamako foof eɗen gowi haalde kono neɗɗo goto ne wawi joɗade a yawa beeli hono ne télé humpita Bamako foof eyyi neɗɗo goto ne wawi joɗade a wawma hande yimɓe foof hôpital uji kono aɗa wawi joɗade télé hono ni jangguina yimɓe foof goto foof ne heɓirta cellal muɗum donc neɗɗo goto wawa jangguinde Bamako foof Qur'anul Karim walla hadis kono aɗa wawi joɗade télé kaala Bamako foof heeɗo goto foof heeɓa hen faam muɗum ɗum waɗi ko très important humpito ko hunde mawde e nder gurdam bani adama te kadi a yawa beeli walla yaade téléji walla radio ji ko hunde nde ganduɗa wawde safrude ñabbuli kewɗi ɗi yimɓe gondi par ce que bani adama koko andano tan andata ñande foof ko ɗum tan kadi woni ko nafata ɗum ko ɗum harata neɗɗo taw wona ñiiri wona lacciri donc ñiiri e lacciri ɗum hatta wonki ko yaade kono wona ɗum neɗɗo wurata bani adama wurata ko humpitoji moƴƴi ko ɗin mbawi dokkudema gurdam moƴƴam donc goto fof ene nodda nde arata wata hay goto dar hen neɗɗo wonde ko kaari woni ɗon deke ala kaari jiiɗa jonde jooɗi nde aɗa wawi joɗade ko ɓuuri nde e nder Pinal TV donc ɗum waɗi eɗen noddi goto fof e nder Pinal TV nde nototo hoore muɗum hunde fof non hay so eɗen jaaha e lawol wajibi ma dayan gardiɗo kono firtani ko jomum jeeyi ala ko enen foof ndendi donc ha hande aywa eɗen nodda hen fulɓe yo gar noto en nde wonno kalten ko ɗemgal men Pular so wona ɗum ɗemɗe kewɗe ne kaale ɗo kadi kono ɗon durwaɗen noddude ko fulɓe par ce que ko pullo e nano Pular tan wawi famde ko kalten ɗo joni ko goɗɗo ene wawi tan nande eɗen kaala sawtuji kono wawata famde holko jiɗɗen wiide haqiqa donc ha hande yewtere meɗen Pinal dingiral Gasidali awa eɗen dokkoro ɗum ɗo eɗen kolla yimɓeɓe tan wonde ganda kam moƴƴo e rewde e moƴƴuɓe ko ɗum watta neɗɗo moƴƴo eyyi ɗum ɓeydata moƴƴuki maɗa katin te so enen darte yo darte e janggoɓe Qur'anul Karim eyyi ko ɗo heɓete ɓe mbiyata jaam heɓetake nokku goɗɗo la jaam ne heeɓe hay mbayla waylo ɓe ɗacca hakke kono noon keɓen haqiqa puɗɗortoɗa ko to nokku Allah to ɗum woni
jannguɗo qouranul karim to ene heeɓe hay jofle to fulɓe gaynata ɓirata to eto kirsata to ene heeɓe cañu ene heeɓe foof kono keɓen andude haqiqa jaam heɓoto koye qur'ana e kureji annabi sallallah alih w sallam ko noon Allah wi en ko noon annabi sallallah alih w sallam wi en donc eɗen mbiya eɗen dokkoroɗo mbiya allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidum majid subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lil hadith baqiya in kana lil umur baqiya yewtere ina heddi so tawi gurdam ina heddi on calminama داري يسوع إلهي قبرك ما يعود من دلا والمصطفى داري يسوع إلهي قبرك ما يعود من دلا والمصطفى قال دارين مالو يا تتكون فدلا والمصطفى قلبي على تكم من وجود ما يحسن ما الله يا المصطفى انتو كمان صار يا